bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma altine nogasi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗon ko toon to États-Unis ma ƴeew kadi ko holto campagne présidentiel yarata e siɓma en ciftin kadi holno foti ñalawmaji keddiɗi hadde woote arde ñande 5 lewru novembre habaruji men international manam en toon to Palestine ɗum noon ko haare Israël e Hamas e haare e Hezbollah holto yarata habaruji men ma no en toon kadi to Sénégal ko fati enne kadi pelɓodiral hakkude kanko Bougane Gueye e gendarmerie en noon holko cakkito toon to Mauritanie o heblo waɗago toon pour fati jangguinoɓe ɗemgal Fares ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu e desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon no mbiɗen gardini men ndi habaruji men ko États-Unis puddorɗen ɗum noon ko fate élection ngaji États-Unis siftinde on tan ko heddi tan ko balɗe 14 hadde ñalawma ko biyeteɗo woote o wadde ɗum noon ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi donc siftinde on tan oɗo saaha hono candidat ji gandaɗi ɗi henna ko kanko Donald Trump ancien président kanko woni candidat républicain o foɗodirta ko Kamala Harris kañum woni vice président États-Unis kañum woni candidat démocrate oɗo saaha joni enen kadi siftinde yimɓeɓe kadi e nder hakkude mabɓe ne woodi surtout candidat goto mo ganduɗa mo haalmo hewani haalede biyeteɗo Jill Stein on e wayno ko indépendante kono noon e wayno ko kanko hoore makko so tawi o dañi woteji makko ɗi henna ko hawnaki jogori bonnande ko hono kanko Kamala Harris ɗum noon e wayno ko kanko Jill Stein ko kadi ko kaɓanteɗo ko fate henna Palestine e ɗum noon e wayno oɗo saaha joni ko jeeya kadi koye parti mo ganduɗa e nder hitande ujunnaji 2016 o dañino toon to Wisconsin kene wona 31,9 voix o dañi toon kadi toon to Michigan 51,163 voix ɗum noon firti wonde ko so tawi o dañi ɗiɗon voix ustima kadi e voix ji kanko Kamala Harris dañata ɗi firti wonde ko rokkata ko hono Donald Trump dañji chance hebde wawde gagnade tugnade kadi e losko waɗi ɗum taw waɗi ɗum ko CAIR ko conseil de relation américano islamique ɗum noon ko fedde wonde ɗo henne walloɓe ko fate caɗele julɓe mbi wonde ko ene wayno so tawi kanko Jill Stein o continue henna ko fate woteji ɗi hawnaki mo ɓuura Kamala Harris dañji julɓe e wotoɓe ɗum noon e ɗiɗo état ji ko wayno Wisconsin e ko wayno Michigan ko ɗum waɗi donc kamɓe démocrate ɓe puɗɗi oɗo saaha joni wadde campagne contre makko e nder campagne koɓe mbaɗi ko mbaɗi vidéo ji surtout wiide wonde ko kanko Jill Stein ene wayno wona kanko woni candidat o wonani ɗon ko pour Donald Trump e nder vidéo kollaɗo en vidéo kene doga so ɓooyi ene wayno ko image Donald Trump yaltata en kadi Donald Trump kañum horum ene yalta e vidéo ene wiye wonde ni kañum horum ne yiiɗi kanko Jill Stein o continue wonde candidat andaka taw noon est ce que so tawi kamɓe démocrate en hono yimɓe ɓe ganduɗa supporter uji makko kanko Jill Stein so tawi kanko Jill Stein o natti wonde candidat ɗo e woteji est ce que supporter uji makko ne mbawa heɓtade hono kanko Kamala Harris siftinde on tan toon to Michigan e wayno ko yimɓe wonɓe toon taw ko kañumen koyemen ene cuuni sibabude guerre gonɗo toon to Palestine o nder élection ngaji primaire ko kañumen mbino wonde gotanta hono kanko président Joe Biden ha hande ne waɗe mabɓe continue ɓe wiide wonde ko jiyani taw e Kamala Harris hono gueɗe ɗe ganduɗa ne mbawi wallude ɗumen pour votan Kamala Harris hay sinno kañumen koyemen mbi wonde ko gotanta Donald Trump kono noon wasde wodde nde firti wonde kene balla Donald Trump donc andaka taw holno ɗum jogori wade ko wawi wonde fo ene wayno ko kamɓe démocrate en et surtout kanko Kamala Harris oɗo saaha joni woni koye ruttade e média ji ruttade kadi groupe aji ɗi ganduɗa en taw ko yimɓe biyeteɓe ƴeftani décision holmo gotanta pour haaldude e mumen beele ne garta gotanam kanko Kamala Harris sondage uji ɗi noon oɗo saaha joni wayno ko so tawi États-Unis fof votina hannde tugnade kadi surtout yenno galleji jeydiyankoji mawɗi hono kanko Kamala Harris hawnaki mo dañi victoire kene ɓuura 1 point et demi
toon to campagne holto kadi ene wayno ko kanko Elon Musk ɗum noon e tumnade kadi gueɗe ɗe ganduɗa henna o continue mo haala ɗeɗo balɗe foof balɗuɓe ɗo wi wonde ko kala maw continue mo rokka 1 million dollar ñande foof ɗum noon ko pour wonande yimɓe so tawi bindisima pour wadde pétition ko mbiyata amendement gardano e amendement ɗiɗaɓo amendement gardano en mbiyata ɗum ko liberté walla ko jogade wellitare pour haalde no yiɗiri amendement ɗiɗaɓo o noon ko jogade wellitare kadi jogade fetel pour rende hoore muɗum ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Elon Musk e wiide makko ono kono Kamala Harris e démocrate en jiiɗi ko ittude ɗiɗo en liberté ji e américain ji eyyi ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni hon kamɓe won républicain ji et surtout won démocrate en wiɓe wonde ko il faut kanko Elon Musk o enquêté saabu kalis mo rokkata oɗo saaha joni pour wiide addude yimɓe ene bindito pour ko fati ɗum ɗo ene wayno ko wadde influence ko fati woteji won wiɓe wonde ko no waɗiri ɗum ni henna ala ko woni hen contre loi kono noon ene wayno ko tawde kadi ko ma neɗɗo windito pour ene woota nde wawa winditade pour ko wiyete amendement gardane amendement ɗiɗaɓo ɗum noon firti wonko woni less muɗum ɗum noon kadi hawnaki en addunamo caɗele e surtout kadi kanko Elon Musk yiyama ɗeɗo balɗe kadi omo haala toon to Michigan omo wiya wonde machine aji wotirteɗi ɗi hono Dominion ɗiɗo ko machine aji gonguira gonga wona gonguiranteji ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa addinino hono Fox News yimɓe journaliste uji mum addinino kadi hono kanko Rudy Giuliani caɗele ha fewnoɓe ɗiɗon machine aji pottiɓe planté Fox News fawaki ene wona 1.7 million dollar ɗum noon a andaka taw holno kanko Elon Musk ko holko ɗamini ko waɗata ko kono noon ene wayno ko addi oɗo saaha joni laware seeɗa wonande kamɓe ɓeeɗo henna sarɗiyankoɓe taw ko banggue républicain e banggue démocrate ko jiiɗa ɗum noon hono kanko Kamala Harris yiyama hannde kadi mo joddi jaydiyankoɓe taw kadi wondi kanko hoore makko Lisa Cheney e ɗum noon ko toon to Pennsylvania e toon to Michigan e surtout kadi ɓe kuccitatno ko yimɓe ɓe ganduɗa taw ko républicain ji ha hande ɓe yimɓe ɓe ganduɗa votani taw walla pilisani taw wiide holmo gotanta so tawi ko Donald Trump walla ko kanko Kamala Harris donc jiiɗa ɗum ɗon kanko Donald Trump kadi ene wayno ko illademo han canki toon to McDonald omo saaha ko wiyete fritaji omo fewna sandwich aji ɗum ɗo fof ene wayno addi caɗele seeɗa wonande hono compagnie McDonald ene wayno ko taw ko département justice namdima compagnie McDonald ko so tawi kañum hoore mum holko waɗi kañum hoore mum naati e ko fate campagne donc compagnie McDonald o wi gonde ko ala ko nawdi ɗum kañum e campagne ene wayno ko kanko Donald Trump ari toon ko volontaire makko kanko ari e goto e yimɓe goto e restaurant ji mum omo yiiɗi wadde donc restaurant so jaaɓi omo waɗa volontaire ɗum ko haaju mum kono noon ala ko nawdi ɗum e publicité mum kadi ɓe jaɓata publicité mabɓe kamɓe McDonald waɗe taw koko fate Donald Trump ɗum ɗo fof noon Donald Trump waɗirno ɗum ko surtout yeddude hono Kamala Harris nde wi wonde kañum hoore mum ligguima toon to McDonald nde woni étudiante nde eyyi ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa henna prouvama ni taw ko yaltinama wonde ko kanko Kamala Harris omo jogui seedantagal surtout guila e kayitaji hay photoji makko ɗine e McDonald to ligguinoto ko wawi wonde fof ene wayno kadi haala ka nene continue hande ñaaɗ dole républicain ji nen continue enen defandamo kanko Donald Trump o haalino ñanden wonde ko yimɓe añɓe makko goni koye États-Unis caggal mum kadi o e nder haalluji jaltuɗi heccanki omo ƴetto hono Kamala Harris ɗum ɗo fof ko wayno ko won républicain ji goni koye defandudemo kono noon ko ɓuuri hewde kadi e yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji makko woni hen puɗɗima wiide ɗum ɗo ko haalluji ɗi ganduɗa kellifaɗo fotani wadni e donc famde holko woni kanko Donald Trump o huccitanta e haalde gueɗe ɗe ganduɗa ene fayni ɗumen caɗele américain ji gondi ɗum noon koko fate ngaalu ko fate immigration ko fate cellal kono ko huccitanta ko haalde gueɗe ɗe ganduɗa hen kellifaɗo haalta ɗum ko haalte télévision ngaji est ce que kanko Donald Trump jogui kellifagal ardade leydi ndi kottata ko ni o haalirta walla est ce que ko Kamala Harris woni hen kadi gonɗo mawɗo e nder galle kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare donc ene wayno toon to e Palestine hono kanko Benjamin Netanyahu yiitanoma plan wonde ko kamɓe Hamas ɓe berlinoma drone o ko pour yo bombu galle makko kanko Benjamin Netanyahu ɗum noon kanko Benjamin Netanyahu e ka ɗon haala o mettini hen no fewi ɗum ɗo fof kadi ko peeje ɗe ganduɗa bonɗe wonde kanko pellital makko hollude pellital makko hande ko fate Hamas il faut ko éliminer haala donc ko jiita ɗum hono kamɓe Israël ɓe min continue hande bombardement ji mabɓe
toon to Gaza e tunnade show tunnade kadi video ɓe kolli mbi drone maɓe holli wonde ko bomboto majum mbaɗɗi ɓe ridanno ko yimɓe gan dadiɓe Hamas. On kam Israel ɓe cuɓima juɓɓudi gotiri mbiyetede al qadre al Hassan, ɗum noon ko way kono banque ni kañum hoore mum wallata ko yimɓe ɓe ganduɗa taw ko chiie en wonɓe toon to Liban ƴeftude ñamale ɗe pour wallude ɗumen ko fate kadi habde ko fate basal. ɗum noon ko surtout ko communauté chia en wonɓe toon to Liban taw kadi kañum hoore mum ɗum noon e wayno ko ɓe dokkata ɗeɗon ñamale ɓe dokkanno ɗumen ko so taw ñamale basiɗe islam pour wiide wonde ala intérêt. Kamɓe Israël naɓe mbi wonde ko oɗo organisation wallatno Hezbollah e sodde kaɓirɗe kadi bannoon. Donc e tugnade habaruji gomiri toon mbi wonde ɓe mbawi bombude kene wona building ngaji 15 taw ko oɗo organisation toppitiɗi ko fate jawdi. Donc way kono banque ni institution financiére gonɗo toon to Beyrouth mbi kadi taw ko oɗo institution ene wayno wara Hezbollah kadi ɓe mbi ɗum ko institution ko ɓe wiyata ɗum ko terroriste. ko jiida e ɗum ɗon toon to Gaza hono kamɓe Israël naɓe kadi ene wayno ɓe continue yande école aji ɗi ganduɗa taw ko gommu Nations Unies toppitiɗo wallude fate réfugié ji gonɓe toon to Palestine taw ɓeɗon joguino école aji kewɗi ne mbaɗi hen yimɓe sorniɓe walla yimɓe ɓeɓe dandata. ene wayno ko Israël naɓe mbi wonde ko kañum en jamiri kala civil en e jaltu pa e nokkuji ɗi jamiri. kono noon kamɓe oɗo gommu toppitiɗo ko wallude réfugié koyen jimade Nations Unies ɓe mbawi ɓe mbiɓe ende ko ɗum wona gonga ene wayno ko soldateɓe Israël naɓe ene encercle kala école aji nokkuji ɗiɓe mbanno réfugié ji goni hen toon to wuuro wiyeten ko walla toon to camp biyeteɗo Jabalia e kadi ene wayno ko Israël naɓe jaɓata hay goto circule. ko jiida e ɗum ɗon to États-Unis hono kanko administration kanko président Joe Biden eɓe jogui no feewi fayre oɗo saaha joni sibabude document ji ɗi ganduɗa en jalti walla kaltama taw ɗin document ji ko plan mo ganduɗa Israël joguino pour attaque de Iran. e ɗum noon e wayno ko oɗo saaha joni ɓe mbi wonde ko ɗiɗon document ji ene wayno ko ñande 11 ñande 16 ɗi puɗɗi yaltude e online. ɗum noon ko document ji ganduɗa kamɓe États-Unis eɓe taka hen mbiya wonde ko kamɓe kalde Israël pour wawde holno attaquirte. ɗiɗon document ji kadi ko jiiya hen mbi wonde ko leyɗele 5 goɗɗe ne jeeya e tinɓe oɗo plan en Australie ne jeeya hen, Canada ne jeeya hen, New Zealand e Angleterre ne jeeya hen. ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden oɗo saaha joni omo jogui hen mettere no fewi kadi no omo yamiri enquête waɗen. ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko secrétaire d' état Anthony Blinken o yeehi o ari toon o ummima ɗo kadi toon ñande altinde wayno go fayi kadi ko toon to Israël e toon to Moyen-Orient. ɗum noon ko wawde kadi continue ñagade kadi ƴewde holno fate en kamɓe Israël naɓe kamɓe kadi ɓe kabata ɓe ɓe gartata kadi e wawde haldude surtout yenna no otage uji yimɓe ɓe ganduɗa dahanoɓe guila guerre no fuɗɗi nde beele ne gartire e surtout yenna tawde kadi hono kanko gardinoɗo walla lomtinoɗo yo ardu Hamas biyeteɗo Yahya Sinwar guila nde worande. ɗum ɗon kadi ne wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko Benjamin Netanyahu ne jogui en foti ƴeftude occasion pour wawde pour beele haare nde ne deeƴa toon toon Tel Aviv kene wona temedere neɗɗo taw kadi koye yimɓe ɓe ganduɗa yo président ɗiɗo famille aji ɓe koreji mumen daha ene wayno kañumen koye mumen gari mbaɗi seppuji kadi yesso kanko Benjamin Netanyahu bureau makko galle makko pour wiide wonde ko alay saago guerre o darto han kadi tawde oɗo gardinoɗo Hamas biyeteɗo Yahya Sinwar warama. to banggue Palestine naɓe e tugnade kadi ministre toppitiɗo ko fate en cellal toon to Gaza mbi donc Palestine naɓe waraɓe tuggu guerre o fuɗɗi ñande 7 octobre ha ɗum jarten ɗo heeɓi ƴettima joni 42 ujunere e 600 yimɓe tatono neɗɗo mayɓe. ɗum noon ko yimɓe ko ɓuuri hewde hen ɓe mbi sukaɓe e rewɓe. donc banggue gañiɓe ɓe mbi joni kene wona 99 ujunere e 195 neɗɗo ko yimɓe gañiɓe taw wonen dañi safrade wonen ha hande ne wayno keɓani safaro mum cohli o. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare e habaruji men international toon to Sénégal eno fuutanke habrino en ni habaruji muɗum dabɓi hono kanko biyeteɗo Bougane Gueye ene wayno nangganoɗo toon to Bakel. ɗum noon ko ñande samedi nde o nangga toon tugnade kadi habaruji bindaɗe Seneweb
en wayno oɗo saha joni omo waali toon to Tambacounda fadde wonde ko ñawore makko ha ñawore makko ɗaminade ne waɗa ñande 3 lewru octobre. ɗum noon e wayno kanko o takka wiya wonde ko wondino e délégation donc wonde aussi ken wona 13 ene wayno kan noɓe cifiri ɗum e nder rapport mabɓe kamɓe gendarmerie ɗiɗi otoji fof mbaɗi ko mbanno ko balle pour mo yaha kanko hoore makko mo yinno yaade toon to Bakel. ɗum noon nde waɗi toon to poste gendarmerie gonɗo toon to Bonji ene wayno cortège makko dartina sababude kamɓe gendarmerie ɗum mbirni il faut ko darto o woppa wonde laawol wonde won président mawɗo leydi ndi ne rewa heen pour sabuji ɗum mbirni sababude sécurité président kono e wayno ko kanko Bougane Gueye tunnade rapport o sali o ɓenni o ko continue pont he ko ɗum waɗi hono kanko commandant gendarmerie oɗon nokku kañum hoore mum noddi renfort wi wonde ko surtout dadiɓe wiyeteɓe escadron surveillance et d' intervention ngari jane convoi o nanguiɗiɓe kanko Bougane Gueye ɗum woni o nanga oɗon saha ene wayno ko convoi nanga ko caggi tawne heeɓi déjà wuuro woto wiyete ngo Tourime wuro ngo woni ko 12 kilométre hakkude muɗum e toon to Banji ɗum noon koye laawol Bakel ko ɗum woni caggal muɗum kanko commandant o ɗum woni ɓe nanguimo kanko biyeteɗo Bougane Gueye Dany o salima ɗoftade jamiroje mabɓe pour wiide wonde ko yo ɗaccu ha cortège président ɓen nde wawa kanko hoore makko reedu lawol ɗum waɗi donc ɓe nanguimo ene kadi en wayno ko ɗon kamɓe commandant oɗon gendarmerie noddi habri ɗum hono procureur république mo mbiyata gonɗo toon to tribunal grande instance to Tambacounda hande kanko subaka kanko adda toon to tribunal to o adda toon to Tambacounda ɗum noon Tambacounda kadi ko capitale régional toon to Sénégal ene wayno ñawore makko jogori wadde ko ñande 13 lewru octobre ko jiiɗa ɗum toon to Sénégal hono kanko Amadou Ba ɗum noon ko gonnoɗo candidat présidentiel e woteji mabɓe ɓennuɗo ɗi kañum hoore mum kadi ko gonnoɗo premier ministre mo Macky Sall e kadi ene wayno ko jeenoɗo kadi coalition mo mbiyata Benno Bokk Yakar oɗo saha ene wayno o jaabima haalluji kewɗi surtout hande nde foti jaydiyankoɓe d' abord o yettini dowuji makko fonande leñol yimɓe boomaɓe ko fate ɗiɗo ɗamɗo ilam o yettini kadi dowuji makko fate mayɓe hen o haali kadi gueɗe kewɗe o wi wonde ko habrino guila mois de juin walla juillet wonde ko laamu ngu ne foti ƴeftude peeje sababude yimɓe fof ne ganduno en ndungu ngu no wayata ni en donc ƴefta peeje guila ɗum ara en ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha laamu ngu ne foti ƴeftude kala doole jogaɗe walla kala peeje jogaɗe pour wawde faabade ɓeɗo booma ɓeɗo jeeyaɓe surtout wonɓe guure takkiɗe maayo fleuve Sénégal donc caggal mum kanko Amadou Ba kadi nde huccite jeydiyankoɓe o haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko yimɓeɓe ne wayno ko yimɓe jooɗiɓe laamu ɓe joni ne mbiyamo wonde ko kanko ko fonctionnaire milliardaire ɗum noon e nder konngudi makko kanko Amadou Ba o wi d' abord ko non ñande altine hannde o d' abord o fuɗɗori ko haaltude kanko holko woni holno fuɗɗori liggey makko hol liggeyaji ɗi o waɗi e gurdam makko pour kadi wawde famde yimɓeɓe holko woni sababu so tawi wiyama mo jogui kalis o holto kalis o ummi o wi kadi ene wayno kadi o wi wonde ko kanko hoore makko kadi o waɗi intérêt leydi ndi e intérêt nation walla intérêt leñol ngol e dow e intérêt makko ɗum noon o waɗi gueɗe kewɗe donc o liggimi liggeyaji kewɗi donc Amadou Ba kañum o siftini kadi yimɓeɓe o wi wonde ko wawi heblude yimɓe hewɓe génération ngaji kewɗi pelle kewɗe ɓennuɗe ɗum noon pour wonde inspecteur uji impôt o wi ɗum noon e wayno hay premier ministre mo goɗɗo jooɗiɗo oɗo saha joni e laamu o ko kanko formi ɗum pour yo won inspecteur des impôts laamiɗo joni hono kanko ko Bachir Diomaye Faye nde o yaltata école nationale d' administration nde kanko déjà kanko Amadou Ba wonno taw déjà kanko wonno ko directeur général des impôts et de domaine kanko Amadou Ba hande biyeteɗo woni kañum woni gardiɗo kala ko wiyete no parti ji Lundi omo ñaagui yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe laamu oɗo saha joni kañum e koye mumen yo gar kalan yimɓeɓe foof holko woni jawdi ndi dañi e kadi holto ɓe keeɓi ndiɗon jawdi hol liggueyaji ɗiɓe mbaɗi e nder hol liggueyaji ɓe mbaɗi haaɓe keeɓi ndiɗon jawdi o wi ɗum noon kanko Amadou Ba o wi beelaɗo fof ne wawi andude hol kalisaji makko holto heeɓi ɗum e saabu ɗiɗon kalisaji walla ko way noon e ɗum ɗo fof nana toon to wiyete direction solde ɗum noon woni ko direction général des impôts et de domaine kala jiɗɗo yaade ne wawi yiide toon
pour andude wonde ko kanko jawdi makko ne laaɓi. E ɗum noon omo yiɗi kadi ɓeɗo yimɓe wonɓe laamu ɓe surtout ko kanko Bachir Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko eɓe gara ɓe mbaɗa la même chose ɓe kaala hol liggueji ɓe mbaɗi holto ɓe dañi jawdi wiyetedi ɓe jogui ndi. ɗum waɗi kanko Amadou Ba kadi o ruttiti e nder surtout henna takke ɗe Ousmane Sonko haalno e ɗum noon kay nder mayde lewru septembre kanko Ousmane Sonko nde haali o wi wonde ko ene wayno ɓe tawi corruption mawɗo toon to Sénégal ɗum noon kay laamu Macky Sall surtout kadi kanko Ousmane Sonko o takki won ministre uji wonnoɓe e gouvernement Macky Sall kañumen koyemen wonde ko mbayli walla guurima won chiffre uji surtout henna ko fate gueɗe ngallu public ɗum noon e wayno ko kanko gardiɗo oɗo saaha joni coalition ɓe mbiyata Jamak jeriñ e nder conférence mo waɗino toon to parti social ene wayno ko kanko Amadou Ba o wi wonde ko e nder liggey makko komo ligguey laamu ko foof o kanko toujours o liggori ko taw ko liggori ko avec gongirantagal o liggori kadi ko hunde yo won laaɓ e liggori kadi surtout henna ko rimɗinde liggey makko o wi donc ala foof gueɗe ɗe ganduɗa ni par bindol gueɗe bawɗe artirede makko wiya wonde ko waɗi fraude e liggey makko mo waɗanno walla gueɗe ɗe ganduɗa poɗɗe kalisaji wiya wonde dirtinama walla ko way noon. Deuxiéme élection ngaji présidentiel ɓennude tan e mois lewru mars hitande ndeɗon gonɗen e kadi kanko waɗa makko siftidi kadi o wi wonde ko kanko wonno ministre finance tuggi avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha yettanma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati eyyi ɗum noon e wi wonde ko so tawi wonde ko Ousmane Sonko ene haala ɗiɗon haaluji kanko gonɗinanni ko fate déficit walla gueɗe ɗo wiyata ko fate ñamale ɗe o tawi toon wonde ñamale kalanoɗe e temps Macky Sall ɗe wona ko ɗum ko fenade o wi ɗum noon ene wayno ko ene weeɓi takkude neɗɗo kono noon saɗa takka yataw aɗa andi ko takkata ko aɗa jogui fondement o wi ko wawi wonde foof ko gonga goɗɗo o wi kanko e nder gardigu makko e nder kadi laamu ko ngu wonno ngu kotini ko meeɗani tinde hen gueɗe ne guura hen surtout yen chiffre uji ene falsifia hen ko fate budget e kadi ene wayno ko wala hay hoolare wotere e haaluji Ousmane Sonko en ɗe takkata gueɗe ɗe takkata ɗe ene haaluji contre kamɓe wonnoɓe laamu Macky Sall. hande habruji men international toon to Yaoundé Cameroun hono kanko président Paul Biya ɗum noon ko gardiɗo leydi Cameroun gonnoɗo ma won jonte jeeɗiɗi oɗo saaha joni mo yiyaka toon to Cameroun ene wayno o arti leydi Cameroun hande ɗum noon yetti toon kadi 6h38 kikiɗe tugnade kadi e nete jaltude e télévision ngaji ɗum noon en caggal nde o jippi avion nde kanko ko Paul Biya ene wayno wonde joom suudu makko ɓe mbawi o wawi jaɓɓede toon o wawi salmodirde e yimɓe hohoɓe e laamu makko arnoɓe toon jaɓɓademo e caggal mum kadi o wawi kanko hoore makko jokkodirde yiyama kadi omo darde o dardima dumunno juuɗe hono kanko secrétaire général présidence toon to Cameroun ene wayno ko darde mabɓe juuti ken won minta e caggal muɗum o wiya kanko hoore makko o joole e limousine makko kanko e galle makko fayi présidence ɗum noon e tugnade communiqué gummiɗo toon ene wayno ko jamme kanko woni koye goto e appartement ji privé ji goni toon pour foftade kanko Paul Biya noon ene wayno ko guila ñande 2 septembre ummino toon to Cameroun kanko joom suudu makko biyeteɗo Chantal Fade toon to Chine to wonno ko jonde nayyiɓere hakkude ko wiyete jokkodiral hakkude leyɗele Afrique e Chine eyyi ɗum noon ko ɗum woni ko reporteno e caggal muɗum noon ene wayno ko kanko Paul Biya o yiyaka toon to batu fedde Nations Unies wonnode joɗinode toon to New York o yiyaka hen kanko Paul Biya caggal muɗum kadi o yiyaka e batu francophonie mbannogo ɗum noon koye octobre ɗum ɗo fof addi kumpa e fayre mawde wonande yimɓe Cameroun naaɓe e kadi caggal mo hono kamɓe ko gouvernement ɓe dokkani hay ɓe garani famnude yimɓeɓe holko woni kanko o yiyaka ni ɗiɗo batuji ni kadi o yiyaka e batuji ɗiɗo kaalaɗi kadi o yiyaka kadi toon to Cameroun ko refteni ko ñande 6 lewru octobre télévision goto gonɗo ga to États-Unis walla base ɗo États-Unis taw kadi dongnata ɗum ko yimɓe jeeɓe parti mbiyata pro indépendantiste ɓen ko yiɗɓe hebde koye mumen taw ko haaloɓe anglais kalino mbi wonde ko kanko Paul Biya o sankima caggal muɗum noon e wayno toon to Yaoundé hono ministre uji ɗiɗi
jeyaɓe gouvernement ko jaltino kaali mbi ɗin ɗum ko haalluji fanani caggal mum kan cabinet makko yimɓe jeyaɓe cabinet makko kañumen koye mumen mbaɗino communiqué mbi wonde ko kanko Paul Biya omo jogui cellal wonde cellal manggal e kadi oɗo saha joni o woni ko toon to Genève toon koto Suisse ene wayno ko janggo muɗum kadi ene wayno ko hono ministre toppitiɗo ko fati administration territorial biyeteɗo Paul Atanga ji wonde waɗi yamirore wi wonde ko gouverneur uji état ji sappo gonɗi région ngaji sappo gonɗi Cameroun mbi wonde ko mbaɗa pelle goomuji pour rende kala ko wiyete médias sociaux ji ɗi pour haalde ko fate cellal makko kanko gardi Lundi ene wayno ɗum ɗon kadi ene wayno ko groupe kadi ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo foof ene daƴƴa ene wayno ko donc ko hande o arti kanko Paul Biya ɗum ɗo fof ko pour semtinde gueɗe kaltanoɗe en wonde mo o sellani walla ko mayɗo kanko Paul Biya noon ene wayno pratiquement o yettima ko joni heeɓa duuɓi 92 kanko ardi Cameroun ma won joni duuɓi 42 gartugol makko toon to Cameroun laabi ɗi fof waɗi koko pentira affiche aji mbaɗa hen ɗum noon pour wiide wonde ko bon retour yimɓeɓe weltade e duwanademo yo so tawi o jaaƴima kanko Paul Biya habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie e tunnadi kadi ko Fuutanke Dia Mamadou Samba Diallo reportini en hono heblo ko fati jangguinoɓe surtout ɗemgal Fares ɗum noon koye ɗum noon koye tolno gadano e tolno ɗiɗaɓo ɗum noon kettoɗen Mamadou Samba Diallo e Fuutanke Diaw heblo jangguinoɓe fuɗɗima ñalawma hannde e nder wertago leydi Mauritanie Mouhamadou Samba Diallo jangguinowo jeydenke e radio Jowol Sare ina artanen hen eyyi ɗum ɗo ko heblo jangguinoɓe classe gadano e classe ɗimmo e ɗemgal Farayse tawi ko heblude ɗon ko fati kadi méthode woni fannu jangguingol kesso e oɗo saaha tawi kadi ko natinaɗo e systéme éducatif leydi meɗen Mauritanie ko wiyete leçon walla méthode scripté heblo ngo ko ɗo e Barkewol ɗum fuɗɗi ko hande nogasi goho ha ñande nogasi jeeɗiɗi lewru octobre ɗum ɗo waɗi koye nder département ji leydi Mauritanie kala e kuuɓal général Bari walla Mamadou Samba ko goto e ɓen hebleteɓe omo artan hen e gueɗe ɗe no jaari ñalawma hande o assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko musidɗo moon général Bari walla Mamadou Samba mi salmini on no fewi radio Jowol Sare hande eɗen tawe ɗo henne région Assab département mo Barkewol ɓuuri temedere capanɗe jeetati jangguinowo kañumen pap kawri ɗo hande pour wadde formation balɗe jeeɗiɗi formation noon mbi ko heblo wonande kalasuji puɗɗotoɗi premier année deuxiéme année wonde sana uula ne waɗa ko fate arabe biyeteɗo sana sani o ne waɗa matiére biyeteɗo français o donc hande udditi gueɗe ɗe ha kem Barkewol o ina wonde inspecteur uji wonɓe ɗo henne ɓe dendagal ardiɓe jangde wonɓe ɗo henne ɓe e ɗo hen école biyeteɗo école Vose heewi hande ko waɗa ɓe gaddi kaɓirɗe kewɗe guiley defte guiley hebloji ɗiɗi jogori yarude ha feewa foof ɓe kollitum jangguinoɓe donc jangguinoɓe ɓe gondeɓe ɗo inchallah balɗe jeeɗiɗi hande noon on premier journée kala ko wawi histude hen ma en garte bandiraɓe inchallah yo Allah won ballo fuɗɗo e jaam gasa e jaam Fuutanke Diaw radio Jowol Sare Fuutanke Diaw Mamadou Samba Diallo on jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogan noon hande o